Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seli. Jam tan. Wala tambel. Mawɗum. Jam tan. Jam tan mawlu. Masala. An gillam ha. An gillam après kam tutam an wi après min lesama. Jodi après sumi lesma. No den yimo ba tel mam gen e woni amo tan melna ha wel. Ay no de yimo ful ngappengal ay. An naldo an. Arde ha gillam. Aldi kay. Naldo min kam morom ma kam gidi. An wala ka wi lokki ham ano après ngona debam wala golkam. Naɗem girdow haales min kam mi giƴi an min kam mi morom ma. Gildo hales min dalim gildo hales joni wonno wiye min ko mawrisi kam naldo ay awuni hen haska wiyam aɗa hokkuma naldo haska ko gajara wonno mbiyata kay par ce que a heɓata an naldo ana yi hoore ma yi ham ay mi yi kay wima ɗum min kam morom ma kam giɗi giƴam kay mi najadu walla najalde après en ƴewata ko jiɗɗa après yimɓe mbaɗa dewgal ngal yimɓe kalen holno mbaɗirtede holngal dewgal hakkude ma ka on wokkami wonde yomi less joni jiɗɗa wultade ana hoyɗat walla ko min mbaddata dewgal kam mbi hokkiyam encadre debam normal après liste jogo sel jogo eyyi min kaɓi kawam eyyi wona ko kaɓi kawam kay naldo a mbiɗa jogui haqqilla walla an ala guiɗ ɗum ala probléme eyyi naldo ummoya yawol to yallawol ma ala mi yaɓeɗen jewɗ affaire mariage meɗen naldo an a gajoto walla mo mbaddata mariage min ha ejo ajo hol ñiɗa an gonɗa koye ɓurtinde il faut mi nodda kamala après o legle ɗumen ɗum ɓuuli il faut mi nodda kam an ɗum ɗo wawa wonde kaw al haalino makko Gulaydinay gollirta koye galle naldo siba pofto ko woni ala fofto kaw haalino makko après wona amino a lokki kam aha kay joni mo mbiɗo om salo al haalde makko wiya ko woni baba ko woni ha on ko woni baba majjani ko woni ha baba o ari wiɗa hokkimo debbo te ko min eyi aha ko woni hen kasi omo yinma ay dala yimmo ala woni hen haydara ana yi oɗo a yimo guire dow haales ala basi ay dala ko woni hen ko boni hen ay dal après mi lesanma tan mi lesma baba ana yi oɗo a yi ham mbiya min o dokkora ham kaw haalen quoi an wiya lokkiyam après joni min ala ko yidde après somi ɗum ni min kam ko ki ko min resatma min wimo noon ay kam wi noon kay o yomo yinma min wimo ala probléme haade ko baɗam min wimo ko jiiɗimo e baba min kay moɗa ande ɓuurani ko manduru ko woni e makko kay mi appelé aɗa wawa dañde golko ɓullom de walla aɗa wawa dañde hay goo ɓullom min kala ko jiɗɗa mi wawma walla kono neɗɗo noon to yiiɗi waɗi eme ustan haala wona haala wala ɗum tagi o salo aɗa ɓeeɗo jiiɗa ha min kino jibinmo wona neɗɗo jiɗɗo haala kanko no feewi anani accu min ɓe fofto noon ɗum ɗon woni probléme am quoi après min mi haala tan hay min yima jeymi yo dewla men weela après ɗum waɗi après mi haala haala heewa wiyeɗe yiɗimo anani wilo faman ɓeeɗo ko gooƴi a funtan anani de wiyeɗe yiɗimo ayi wona o yiɗi wona wona ko baɗam ayi a wiili a yita yiide o bonnam ma ay dal bonnata aljugo woni wimaɗe yiɗimo aljugo ayi voilà yo gasi merci beaucoup merci ɗum kam weltima feewi a ustan haala noon neɗɗo jiiɗama ustan haala mi mbawmi ɗum woni probléme am dal mbi heewi haala mi haala tan trop kono après min mi yiilimo ɗum tagi après mi haala trop eyyi ma hewde haala tan kay eyyi joni après tawi noon après mi wiya mi haala wulgo fof mi haala mi wi après dewgal amen wuuro ngo fof ɗina aba an andini ko aba an mi ɓaƴima mi ɓaccima on defan nandudde sa renaki wiyan wimo eyi ko woni hen ya haalde wuuro fof eyyi wulgo fof après mi haalana ɗumen mi nodda wulamen fof mi haalana ɗumen wona après mi wiya mi haalani ya an ɓurandi o wona jaram darno way dar comportement mo hon aba an ko muñal aɗan ko Allah fawi en nde fawre aba an anni ngol ɗo gooƴol ndu sawdu ha ko walla ɓolde fatata bo ɗitta ɓe mboɗo hokka ɗum min kan jinmi ko dañde a faami nawoɓe ɓe kono wona o anani aɗa hen mbaɗa nandude ɗum ɗo wona o kokkam man min kay kokkam man gaddowo otoji kono wona ndu fandu
forme document min gaddamo gaddomo otoji nawi makka min jimmi ko keɓa tan gorko tan mbimami taw mboɗo yaa makka darama noon a daran kam taw mboɗo hajjoya a faami addunami otoji hokkami ko ñaami kono wona ndu sawdu kay min mboɗo itta nduɗo sawdu mboɗo hokkuma ha neɗɗo won ko dogore hakkille mum ɓe garɗa ɗo hay goto foof tawi kada gakka baaɓe kawul tan a gakka tan aɗa gakke walla ɓe ka fof najade ɗaldo ndafa ɗaldo man ndafa naldo ko wiyam resa miyawa Loka bal. Nalda tampini ngam aba naldujo wor bonno wor Lokkila ɗumen ɓe jawdi ay pay na heɗem haalama ay min mi wona guiji faw min ka après mi lokkila aba woro min de hande mbeɗa tampe o duna ko ƴewata ɗo joni holko adduma ɗo après ngomi ɗum de ngokkoy toppila jawdi ko mi lokkani fulde pay après ngillo après yimɓe mbaɗ ɗumen ñen julli après yimɓe kilde o kultugam après mbaɗen ɗum ngillo noon après mbaɗen sup joma morma ay o mo jiiɗano o mi jeeyi ɗum ngelto ɓoyani ko jibina oye ko miya jeeyi anani kadi mi haalanma an hakkude ma e miya wona jawdi kay ka ay kala gom tan tawi ka jiɗi wultade après kalnam ka jiɗi wultade mi anda a faami te ala wultade a haalta mbiyama a lokkiyam ha paali après mbiya aɗa hefta joni ɗum wawa wonde ɗum yo kal gon tan quoi ay an est ce que mi wultima mi wima an hokkatami miya ay min mbimami ko jawdi miya tay ko mbobri miya hay wona jawdi mbiyata aɗa waɗa miya alati wonde sawdu o wiyam sawdu noon a wiɗama ɗo sawdu après miya nan ɗum wi natti yiddem ha wiyam sawdu gasi ay kalantumaji a ari e galle he mi yiiɗa dille aɗana fuɗɗo sofde mi woya wona min tan sofal ɗo hewɓen sofla ha kawal sof suudu min ay après mi lokkileɗa waɗi suudu min suudu ɓen fel mi lokkileɗa pal mbimi ya ɓennu mi lokkileɗa ɗi ñam aduga jooɗo jonde koɗo anani jooɗo jonde koɗo suudu fafa ka après ɗum ɗo min wimon ko waɗande après ngilɗo ɗum de o mbaɗam suubu jomaji waɗa hen poɓal ha heewa après mi ñama mi waɗilta seeɗa dool mbaɗanmi dool ɗiɗe taw waɗa seŋi ɗuma ñamataji suudu min ay après mi lokkileɗa waɗi suudu min suudu ɓen fel mi lokkileɗa pal mbimi ya ɓennu mi lokkileɗa ɗi ñam aduga suudu ɓen après hen guel noon après yoɗande wallahi hen guel yoɗa ƴeewa wonko ganduɗa a fota wadde ɗumen quoi eyyi wallahi tinno ko woli wonno firtan ɗum andunu nde garɗa ɗo nde wima ɓennu ko Allah fayi kam noon gara aɗa itta ɗum ɗo aɗa wiyata hokka a tawi ɗum ɗo ɗo jooɗi mbiyaɗa aɗa amude waɗa hokkude aɗa haalnimi ka jawdi aɗa wiya aɗa jawdi aɗa waɗa dawgal ma e miya ko ɗum kokkirmami sa renami hay mi adda way aɗa tampini kam ha yarani